Musidɓe yiɓɓe, haray mi salmini mo be innde mum e yettoore mum, kala ka jooɗori ka hoore leydi ɗo. Haray mi lanndike si tawi jam no duumi e hoore mawɗo menen ga, ko jam wonaa tana. E si feƴƴi hiwragol on, haray ko weltanagol ndaarayɓe lam ɓen, wonɓe partage de vidéo ji ɓen, wonɓe commentude ɓen, la weltani on haa ka weltaare haaɗi. Hannde hannde si lan jooɗii ɗo, hiɗen ɓeydondira ka Pulaar, si la yaade mi darnita yimɓe, mi lanndooɓe, ɓeydondiren. Ko ɓay sabu lan anndi no woodi wonɓe lan ndaarde. Si na ɗum non, si tawno harano alano hay e gooto wonɗo lan ndaarde, haray no min kadi mi tertike no. Donc, albarka mooɗon. Albarka mooɗon, albarka mooɗon, fota wona seeɗa. Hannde ɗon haray ko joƴƴini mi ɗo hannde ko yewtangol en, yew ɓeydondiren. Allah waɗi Pulaar ngal ko fina faama faamina. Ko yo mi ɓeydu ɓer ko mi anndi kon. Onon kadi ɓeydano lan ɓer ko annduɗon kon ka nder commentaire ji, si ko message. Numéro on no ɗon, kala faalaaɗo lan winndande, si mi heɓi feere mi ndaara no mi jaabora fof. Ka nder commentaire ji mi yaha mi jannga commentaire ji ɗin fof, mi ndaara mi waawata, on no kala mo mi waawi jaabaade, mi jaaboto. Haalaaji buy toon yimɓe no haala, kono wonaa buy woni taskaade, dartindaade, woni ɗaɓɓitoyde ko honto ɗi iwri. Wano misal ko fayin fof annduɗen hannde hannde, mi sikki hannde hannde Fulɓe ɓen fof no anndi ko honɗum firi dennabo. Eɗen anndi dennabo wonaa Pular, ko haala jananka luɓiɗen, wattuɗen haala meɗen. En fof eɗen anndi ɗum ɗon, dennabo ko haala musidɓe men woni maninkaaɓe ɓen, woni bambaraaɓe, woni julaaɓe ɓen. Ko toon ɗum iwri. Si na ɗum ka Pular ko innde boobo inneten. Hatta Pularji hedditiiɗi wano leyɗe goɗɗe goo, leydi be ɓe haalira, ma nokkuure be ɓe haalira no ɓe kamɓe kadi no ɓe maaniri non. Kono enen Lagine en innay dennabo, kono dennabo wonaa Pular. Mi tawi ini annduɓe fii no dennabo wonte Pular ɓe no waawi winndande commentaire ji, hatta ɓe anndaa ɓe jannoron ɓe. Hannde ko ɗum joƴƴinimmi ɗo, ko joƴƴinimmi ɗo ko haalangol on ko honto konngol hiraande. Hiraande, si min noon hiraande, na yo yette jallooɓe ɓen, yahu sooɗoyo kisangoy. Na hiraande ɓanneteende ñaamende mi woni haalde fii mum. Ko honto konngol hiraande iwi e ka Pular? Anndi ɓay womi waɗa question ji tun, yimɓe inna, "A ari ana waɗa question e ngol ɗo, mi aray woni mi sifo ɓer ko mi anndi kon." Ɓeydondiren e nder muɗum. No gasa, si en warri ni kadi, en janndinira seeɗa seeɗa Pular ngal. Ko honto hiraande iwi? Ko honɗum woni sabu haa kan haala ari? Awa hiraande, ko firi hiraande, ko honɗum woni hiraande e Pular? Ko hirugol. Si min noon hirugol, wonaa waaliiɗo ɗaaniino hira on, yette jallooɓe goo, si ɓe waalike ɓe hucciti, ko hay train on, ko samakala itti sikke kan fii citerne wal si fokkiti. Hiraande wonaa hirugol, wonaa nagge, honno ñalluge ñaamude ngen jemma nge ara hinge irbita ko nge ñaamata hinge ƴakkita. Wonaa ɗum ɗon. Honto hiraande? Honɗum woni hirugol? Ko hon woni hirugol e Pular? Ko ko français ɓen innata kon jalousie. Hirugol. Ko ɗum woni jalousie. Ok. Ko ɗum ɗon non addi non haala hiraande kan, ɗon anndi, ɓaawo ɗo, ɓay enen en finu tawɗen ka fina tawa meɗen. Gorko, ko gorko tu waawata wonde. Gorko, ko gorko tu woni e nder nokkuure. Gorko heɓaali ko yonani ɗum. Hannde, hannde haa hewti watta inneede banu Aadama heɓaali ko yonani ɗum. Si tawi gorko on hino mari rewɓe ɗiɗo, ma himo mari debbo gooto, on debbo no hiri rewɓe hedditiiɓe ɓen, ko honno o waawata gerdirde fii jogitagol moodi makko? Ɓe inna jogitagol moodi makko ka daande. Ɗum jogitagol moodi mum ka daande, wonaa seerugol mo, ɓe inna puñugol mo. Jogitagol moodi mum ka daande woni ko waawgol toppitagol jooma galle muɗum ɗen. Ɓay jooma suudu ndun ko debbo on, jooma galle ɗen ko gorko on. Addi noon ɗum non woni, si gorko o yehi ñallal fow, golloyi, arti kiikiiɗe, debbo on ɗaɓɓanii mo ko ñaametee, moƴƴinanii mo ñaametee, o ari o wernii mo, o lootike, o ari o ɓannanii mo, on o ñaami, woni hare debbo on hiri, on gorko ɗon no annda, o yaltataa ɗon, o yaha, o inna a la yaade ka koto kaari, ma ka nenan kaari en ɗa, ma la yaade ka dewroojo an on ɗa, dewroojo woni goreejo, la yaade ka dewroojo an on ɗa, mi hirtoyo. Awa, haray debbo on o hiri. Awa ko ɗon haala hiraande sorti. Hatta noon si tawi on tawta ko mi haali kon hiɗo waawi taskaade seeɗa ka Pular, no waawi wonde ɓeydondiren e nder muɗum. Si ko min falji, hiɗo waawi lan anndinde. Si tawi kadi ko on no tanƴini noon kadi ko mi haali kon ko no woniri, hiɗo waawi lan humpitude kadi. Awa haray ko ɗum ɗo ɓe adduno hannde ko mi waawata ɓeyditande en, enen Fulɓe ɓen. Dartindoɗen ɗemngal men ngal. Ɓaditoɗen haalayɓe ngal, moƴƴa ngal. Ɓay sabuna ma, ka hoore leydi ɗon, kala hikkinɗo ɗemngal mum ngal yeeso, kala nanɗo ɗemngal mum ngal ɓurma, anndu on himo ɓurma. Awa Pular ngal, naɓiren ngal yeeso. Dartindoɗen, taskoɗen mawɓe men ɓen, annduɓe ɓen, ɓe ɓeyditana en nder ko ɓe anndi kon. Haray hannde ko ɗum ɗo wonnoo ko mi adduno ɗo fii yewtugol, anndingol on ko honto konngol hiraande honto yalti. Woni hiraande wonaa ko innetee kon defaama, yetta jallooɓe inna soodike, ɓe ɓadike e ñaamugol. Hiraande woni ko jalousie. Woni debbo si o toppitike fii moodi makko, fii o hiri hedditiiɓe ɓen. Ɓay ɗen anndi. Yetta jalloojo ko woni yetta jalloojo wo, si tawi o iwti golle o arti, ɓeyngu makko, si ko Faatumata en, si ko Mariama en, si ko Aysatu en, si ko Binta en, o defanii mo, o ɓanni, tawi a moodi hara ko debbo wawɗo defude, annduɗo ko honno binngawal memminirte, o joƴƴinanii mo, on o ñaami ɗon haa o haari, a moodi, O innata himo yaade o ɗaɓɓora hiraande nokku goo, maa himo yaade o ɗaɓɓa hiraande haa o ɗaɓɓa goɗɗum goo. Awa ko ɗum hiraande yalti ka ɗemngal meɗen. Haray, assalamu aleykum, mi salminii mo ɓe innde mum e yettoore mum. En e saa'i kadi ɓeydondiren ka haala meɗen. Ɓay pular ngal ko fina faama faamina, ɓeydana mo kala. Hiɗon anndi, ɓeydanee lan. Miɗo anndi, mi ɓeydana on.